bandiraɓe mi salmini on moni foof inde yettode ɗo woni en woniri kala Oumar Doro Koumi a salminama kadi a bismama an e ardiɓe ma mi weltima kadi e déplacement mo mbaɗɗon arde ɗo kellel demba guila élection ngaji ɓenni hay goto nantanima il paraît que ka baɗɗo stand by gonga e guila élection ngaji ɗi ɓenni hawri tan koye jafe-jafeji aduna ko bandiraɓe ko halpulereɓe mbiyata ko hawri koye moment ji difficile rafiji nenam ɗi e wusugol mum et tout ça ko ɗum deccinno kam kono wayrude nde wona waylade wonno ɗo ko ɗon tan wona ha joni actualité leydi ndi pop ko inondation ngaji guure mawɗe tappamaje ɗe kono kadi hani to min to woni diwan Fouta o kono kadi ha tengti e diwan Dande Maayo o ko gonga Fouta fof wonjma kono moni kala ko ngal fiya ko gal manan umata hande ɗo ɗo yarete so wiyama guijilol natti wodde ene sella sababude mana inondation ko ardi fof holno lirduɗa ɗum cikkuɗa holko woni probléme o eyyi Oumar ko adi fof ko jarnadema e question mo posda hamo par ce que ko question mo ganduɗa ko baɗɗo pertinent ko dillinɗo hande jamanu inondation ngaji baɗɗi Fouta mbiyeten ko Fouta foof dilluno kono hande ɓuuri tampude ko bandiraɓe Dande Maayankoɓe surtout guijilonnaɓe ko ɓen ɓuuri wonde hande caɗele somi wiyama hande wuuro ngo rendi fof wonti ndiyam mi yeddata par ce que ndiyam kam sen dogue balɗe sappo e joyyi dartaki so wiyama wuuro ngo fof hawridi eɗen mbawi wiide ko gonga ene wona donc ko hunde nde ganduɗa yimɓeɓe foof hande ene kuuli hay goto lelata ko ɗano moni fof ne wiya hande jamma gallam natan walla gallam yoloto walla huɓeram yalata inondation manan baɗɗo o hande ɗo ɗo yarate yimɓe hewɓe ene mbiya ko gonga catastrophe naturel kono ko ɓuuri ko hewde ko yimɓeɓe tawoyi ndiyam ɗam hono lirutoɗa ɗum an eyyi ko catastrophe naturel ko gonga kono won hen ɓe ganduɗa koɗi ko ɗo ndiyam rewata par ce que ko gonga ndiyam wayri arde ilam wayri arde kono noon jolfuɓe ne gonde konngol ndohdu bawi yonam ndiyam woppata lawol mum ɗum taki ndiyam ɗam nde arti nde ɓuuri tampinde ko honnoɓe sara beeli ɗe sara caddi ɗi ɓen ɓuuri tampude kono noon nde won noon kadi ko ndiyam ɗam ardi koye goɗɗum ɗam ɓenni hayɗo ɗam fonno haade ɗam woni koye nadde wuuro ngo donc noon eɗen mbawi wiide koko nawri yimɓeɓe foof soko tawi ko wayni waɗi ko gonga yimɓe fof ne mbiya état hay sinno état wiyani yimɓe yo koɗɗo haɗani yimɓe mana hodde ɗo so tawi ko wayni waɗi état won darde mana nde foti darade hen beele ɗo ɗo yarate on jiiɓe ɓe ganduɗa kañumen goni mbiyete mana autorité ji local autorité ji mana ɗi ganduɗa kañumen tigui mana goni mana état o état o min dukino ɗum balɗe no ɓenni ɗo ma won hedde balɗe 5 min mbi affaire o fuɗɗima pour de 1 semaine hande walla 10 jours min jiyani toon autorité telli less Dande Maayo he ƴewde ko probléme mabɓe hettiyanki noon préfet ari toon kine wonde sous préfet e monsieur le maire mo guijilon gari mbaɗi constaté mbimi gari ko wadde état des lieux min noon état des lieux o mi yonnani ɗum no feewi pourquoi par ce que sa ari mo ganduɗa ene jogui probléme huɓere mum koko yani ene eggina ene waɗa e lana ne eggina kala ko fonno ñamde e yarde ene yooli saɗa ara addanta ɗum ko ballitirɗa ɗum woni première nécessité de secours sikkunomi soɓe jaaton ɓe jaata juuɗe men heɓe mbambi juuɗe mabɓe caggal ɓe mbiya ɓe gari ko wallude ɓen walla ɓe gari ko ƴewde ɗum saɗa arana e neɗɗo cumiraɗo hayso sabador ma mboɗo sikki ma addanor ɗum mbiya ɗum ko yo lomtidoro walla yo ɓiyum lomtidoro kono sa ari juuɗe men a waɗi constaté les dégâts ndiyam ne continue arde ne jaata ha jettoyɗa ha totta état des lieux mo mbaɗɗa o ha jomumen mbawa waɗede secourir tawat kañumen kam ko bonanno boni hande guijilon ene jogui autorité ji kañumen ɗi ganduɗa ko ɓiɓɓe wuuro ngo ko ɓiɓɓe nokku o ko hen jibina ko hen mawni ko hen janggi ko hen kadi mana Allah udditi ɗumen ɓennene eko wayno moɗon onon foof koye autorité ji mana wuuro ngo jooɗon onon ne holko mbaɗɗon hen ko memoto ko yiyoto ɗum ɗo de hay sinno wawa safrude kam ene fuɗɗo deñude haqqillaji ɓe ganduɗa kañumen goni manan fuɗɗiɓe bonirede ɓe e pour le moment kam ala mo nanmi toon e autorité ji Dande Maayo plus particulièrement autorité ji guijilon ala mo nanmi yeehi toon so wona monsieur le maire kadi monsieur le maire yaadu mum ndu mi nanani taw wonko totti toon ko fate koɓe waɗiraɓe massawu walla komo addaniɓe ko ganduɗa ɓe kutoro wasata kono mi nanani min kam personnellement ko wona ɗum ko heddiɓe ɓe ala hen mo nanmi waɗi erago taw ala hen mo nanmi yeehi toon walla jiimi nawi toon hunde pour le moment kadi hay ɓen ko memaɓe par ce que mo wi guijilon kam autorité ji ɗi fof so guit ndiyam naati moni fof ndiyam natat galle mumen min noon personnellement mboɗo fiiɓi yaade toon ɗeɗo balɗe mi wawa widema noon ko hande walla ko janggo kono mboɗo anniyi kam yettade ɓe so holko joguimi kadi mi tottaɓe ko wayni so waɗi état ene heewi manan nelde ministére uji ɗi ganduɗa kañumen keedi manan eko way noon beele ɗo ɗo yarate ministére uji leydi ndi walla état o e hoore muɗum neeli yimɓe yo jaa daroyo dégâts o neeli yimɓe yo jaa kadi nawa balle balla ɓe ɓe ganduɗa kañumen manan bonira
won ministre uji hannde jehi toon ñalawma hannde mo kaldeten o hannde le 3 octobre woni maɓɓe yaaɓe toon mi nani ministre uji 4 jehi toon aɗa anndi noon hannde kam kala kadi neɗɗo ne haala e sénégal yiyata ko kam ka laaɓaɗo aɗa fawi heen yitere ma ɗum ɓuri labde de o kanmi tan koye nande ɓe mbi ministre de la femme yehi toon ministre de la santé yehi toon ministre de l' environnement yehi toon et ministre du transport ɗiɗo ministre uji ɗiɗi mi nani jehi toon kono yaadumaɓe ala ko firti Oumar pourquoi mbiɗa ala ko firti par ce que apparemment ɓe ngari ko ha ndulumaji walla kam ha to jeeri to toon ɓe kaaɗi ɓe mbi ɓe cuusa traverse ude yaade to simistre o waɗi to ɗum firti ko yaadumaɓe kamɓe ala ko firti ɓen yo gon toon joolo yo maayi yo dañ probléme kamɓe soɓe ngari ɓe mbi ɓe cuusa sa felliti wonde ministre mo felliti wonde won gueɗe a felli tan hunde fof ne tawma hen par ce que ko an enquête donc so wiyama ministre uji ɗiɗo 4 foof jeehi guijilon kuuli yettade ko monsieur le maire traversé yeehi tawoye ɗumen toon ko hunde nde fotani wonde kadi moɗo sikki noon wona faute mabɓe ko faute holɓen a kila faute ko faute population o par ce que so yimɓe gone catastrophe naturel en jogui probléme ɓene jooli ɓe kuuɓeji mumen ne jana ɓene sukaɓe mumen ne joolo so yimɓe gari ƴewde wadde constaté hol probléme mon wona oɗon jaɓɓoro ɗumen kelle e buubaji par ce que wona e politique wona e campagne wona e belemmo wona koye mettere ɓen so gari ɓe jaɓɓorama buubaji e kelle mbiyata ko ɓen deke ala ko heeɓi ɗumen eɓe jogui droit ruttitade min kam ɗon mboɗo waɗi ɓe condamné fermement non holno gasirta ɓe jaɓɓora o kelle e buubaji aɗani ko mbimami joni ko kada haala hannde e leydi he haala ko jiiɗa walla ko nanɗa min noddu toon ƴettumi des informations claire wonde ko sukaɓe e hongoɓe bawɗi ɓe jano jaɓɓoyade ɓe minen jaade monsieur le maire so tawi aɗa jogui probléme poɗɗo ni a yaade buubaji e sabreji arnoɓe ɓe so min wonno e place mabɓe ni mbiyami ɓeɗo haydara heɓani ɗumen hannde solution o tan ko état o ummo walla ɓiɓe fuutankoɓe ɓe goppa Coumba Amde e Coumba Amoune Dayo ko jiɗɗa wiide jiɗmi wiide ko haɗi wadde prêté attention e fuutankoɓe ko miijade wonde fuutankoɓe ɓe gondani e mabɓe kamɓe noon hannde koɓe état kañum jibini yimɓeɓe foof kala gonɗo e nder sénégal ko kamɓe kuufi ɗum so dañi probléme ɓe poti yettade ɗum ɓe totta ɗum ko poti tottude ɗum ko wiide noon fuutankoɓe ɓe e élection présidentielle ɓuuri wotande ko APR walla ɓuuri wotande ko Benno Bokk Yakar ɗum hannde ɓe mbatani ɗum joguitade ɗum e mabɓe ɗum ko miijo ma walla ko chose palpable ko noon woori par ce que yaadeɓe toon hannde ɓe mbiya ɓe cuusa taccude ɓe cuusa yettade joguiɓe probléme ɓe aɗa andi ɗum ɗon sinno ko Dakar ga wonno hayso jomumen gonno ko nder jeygue ɓe jahan par ce que ɓe miiji ko ɓen gotannoɓe ko ɗum kadi ɓe mbaɗe hakkillaji mabɓe eɓe manqui wadde considéré fuutankoɓe Fouta noon ndeysan ko ɗum tan Allah fawi ɗum ko ɗum fotana par ce que hay wonnoɓe ɗon hanki ɓe ko noon wano mi haalani noon haala hannde kam koko bonni ɗum ko boom donc ko weddade ɓe erango kadi wona hay erango ni balle min c'est une obligation pour mabɓe ko obligatoire par ce que ko kamɓe goni état so catastrophe naturel heeɓi fuutankoɓe walla heeɓi wonɓe ɓe poti yettade ɗumen ɓe mbaɗa ɗumen massawu ɓe gaddana ɗumen des premiers nécessité de secours woni matalaji woni basuji woni ko ñaami e hay comti e poti nawande jomumen daña ɗo nangti docteur eɓe ko nandi hen par ce que moni fof ne andi simistre baɗo ni ko inondation ardata koye ñabbude par ce que ko ladde ummoto addata ko jibaji addata ko gueɗe gonɗe nattina e wuuro he donc ne addata fiide ministre de la santé ne fotno yaade toon nawra médecin ji nawra kala ko ganduɗa ne wawi safrude wonɓe toon ɓe e kolce bamɗi wonde mana yimɓeɓe manan egginama e galleji mumen nawamato école aji to kono elle won konngol bingol hay goto woto wona école aji he saabu mana ɓoyata mana école mana uddito eyyi ɗum kadi en nani ɗum mbawten wiide tan ken naniɓe aden jahani toon ɓe mbi ko yo école aji ɗi guddit par force woto yimɓeɓe kode école aji ɗe mais ɓe ngala choix Oumar so kuuɓeji mabɓe jani ɓe ngala ɗoɓe jeehi ɓe ngala ɗoɓe goni alay saago ɓe jahata koye école abriji ɗiɗon ko ɗum ɗon waɗira kala nde probléme waɗi so yimɓe donkino pay koye école soɓe jiiɗi ɗum ɓe garan ɓe mbaɗa évacué ndiyam ɗe ɓe mbaɗana yimɓe barrage uji ndiyam ɗam fata caggal suka joom galleji en ɓe kotta e galleji mumen ɓe galleji mumen jani ɓe jaaha koɗoya e koreji galleji koreji mumen mais la ɓe ngala choix école o jangguiraki lycée jangguiraki collège jangguiraki c'est une obligation konngol ma battidigol ko wonata konngol am battidigol ko mbinomi joni ko tan état o yo ummo ko message ferme min beddotoɓe par ce que minen min gona Mauritanie min gona Malien komin sénégalais ji comme mabɓe so catastrophe oɗo poɗɗuni mo meeɗa wadde e Fouta mo meeɗa wadde e Sénégal inondation poɗɗuni meeɗa yiyede e Sénégal ko adduno o fuɗɗi ko donc so ɗum ɗo yane fuutankoɓe eɓe poti ummade ɓe mbaɗa kemtulla e kattan mabɓe pour yawde wallude ɗumen mais soɓe darima dow ɓe ñori tubaji mabɓe ɓe mbi ɓe jettata ko ndiyam walla ɓe cuusa taccude firti ko wonanɓe toon ɓe population gonɗo toon o jeeyaka e mabɓe donc noon ko min lansata ko appel solennel e président Diomaye Faye
e ministre Ousmane Sonko e kala noɓe mbawi wadde so hélikoji ɓe jahata so batoji so laaɗe ɓe mbaɗata yoɓe jaa ɓe mbaɗa yo a sukkaruji Foutankoɓe te kadi min cahinaki hen ko noon foti amen